bandiraɓe amtuɓe yebde ayaw habrirde Piindi TV caggal yettude gueno gonɗo jondo en juule rasulu sallallahu alayhi wa sallam en garti e tongode men temedere e sappo e jeenayyi kono kadi en calmini ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe en e galle he tugude baba Abou ha yetti Daoudou Gueddada ha yetti ɓen ɓe ganduɗa ko waɗoɓe feere ha jiiɗen kono kadi ko noon calminirɗen khalifaɓe diini e khalifaɓe aada tongode men temedere e sappo e jeenayyi eɗen bismiɗo hoɓɓe ɓe ganduɗa en mbiyataɓe ni hoɓɓe biteɗo omo ganduɗa ko Abdou Salam Ba lollirɗo jaalal leñol o rewi ɗo e tongode men capanɗe 5 kono kadi o arti ɗo nde dañƴen temedere e jeenayyi gorko mo ndendori kañumne rewino ɗo woni Seydou Tall sanga eɗen gonne manditare Abdou Salam Ba jaalal leñol e émission min e mon mo Fat Ndiaye kono en kaɗata ɗon en tottatɓe tan haade men woɗɗoyde ɓe calmodira e o ayawa habrirde Piindi TV kono kadi ɓe calmodira tigi tigi e yeɓoɓe émission holmbo woni an gorko mo ndendori kaƴel assalamu aleykum. Waleykum salam ko adi fof mi salminima Ba Mody mi salmini galle o fof en jetti noon lamɗo o kanduɗo e yettede o joom laamu e teddugal joom mango e gandal woni jomiraɗo joom baɗe e bawde towɗo townuɗo kala ko towi tedduɗo teddinɗo kala ko teddi kisɗo kisnowo mo kisal ala gaga muɗum mo arsugue fittandu woni e tamande mum en juule bajjo Gouray siyankoɓe bajjo Aminata e Abdoullahi woni nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam mo godal muɗum saabi godal men kono noon nene e baba halifaɓe men diine aada en calmini en juurima wonɓe e galle ɓe fof on mbiyama yo jaam wona moon yo jaam kadi woni e Piindi wona e mawɓe galle o tabitina galle o laato ɗum noon caggal gorko mo ndendori kaƴel toɓerege jangga yayno hendo jayo ɗoje guura ɗoje bindade arsugaji ɓiɓɓe leñol paten koye Abdou Salam Ba jaalal leñol jeyaɗo e département Podor commune Guédé kono kadi e Dekole e wuuro men Tareji ɗon ɗo cuuɗi men o jeeya ko kanko totteten assalamu aleykum jaalal. Waaleykum salam ɗum noon yo jaam e kisal Allah won e maɗa en calmini bandiraɓe daroɓe ayawa habrirde Piindi TV en calmini ɓeɓe ganduɗa aussi kamɓe ndenduɗen yewtere nde ha tengti omo ganduɗa kañum woni Seydou Tall mo ganduɗa ko giɗo ko musidɗo ko jaadiɗo ko guurdaɗo kadi ko neɗɗo mo ganduɗa vraiment dendaɗo ko suuɗi e ko feeñi en calminimo kattude eɗen belti aussi rendude makko yewtere nde an aussi Ba Mody en tant que ɗo waw ndeɗo yewtere a weltanama no feewi e golle ma ɗe gollota e nder télévision mo Piindi TV mais aussi en calminiɓe joguiɓe ɗeɗo karalle walla ɗeɗo kaɓirɗe gam yidde yuɓɓinde alhaali o so ɗum ɗon ɓenni ko salminde heɗotoɓe e daroɓe taw ko rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe eɗen ñaago Allah nde yewtere nde jofata e dow jaam gorko mo Tareji ko cuuɗi men jaɓanten ko caggal golle ɗe ganduɗa ɗe mbiten ko vendredi aljuma 1er août 2022 Piindi waɗanomo pirate walla mbiyen hononomo kono kadi ni Piindi artiti 19 août 2022 on jaltina nde Piindi honande e nawa gam sayeɓe nawde ɗum on jalti mbaɗɗon golle baɗɗe fayide yo Piindi yo yimɓe mbaɗ abonné e chaîne Piindi kesso o ɗum noon hande Piindi arti eyyi ko noon ko adi foof en mbi alhamdoulillahi rabbil alamin en beltima e gartugol Piindi nde tawno nde kabaru o kewi nde no mbiɗa ni enen fof en jalti kalɗen hen mbiɗen yo yimɓeɓe mbat ko yayi ko ɓuuri yaccade kepta chaîne o mbaɗa chaîne o abonné nde tawno ko nafoore mere Piindi TV woniri ɗo henna chaîne oɗo ko ari ko en jii ɓamtare mawde e leñol he ko heewi ko en jiyatano ko heewi ko en nanatano ko heewi ko en pamatano en jii ɗum e Piindi TV wadde noon hande kala ɓiɗɗo pullo to gonɗa aɗa foti farnorade oɗo chaîne mbaɗa abonné mbaɗa partagé ha joni saaha foof jeeɓa jewteɗe kala yewtere wonde hen jeeɓa kono noon wonko weeli en e télé ɗe weeli en e télé ɗe ko yimɓe gollotoɓe ɓe ko yimɓe yiɗɓe leñol ngol yimɓe yiɗɓe koye munen yimɓe yiɗɓe pulaar wadde noon ene haani pulaaru fof renta wona caggal oɗo sen wona mawninoɓe oɗo sen wona mantoɓe oɗo sen wona haaloɓe haala oɗo sen ko yettere Allah en jetti ɗum gueno no feewi sen o artude e yimɓe continde e golle mumen kono noon kadi ɓen wannoɓe pirate sen o yoɓe gandu ha joni hay hunde ɓe mbaɗani hay soɓe mbaɗi pirate goɗɗo waɗete donc Piindi
wonani ɗo ko leñol ngol wonani ɗo henna ko ɓamtare leydi ndi wadde noon ko wiide tan ko yettere Allah dañde en oɗo seen ko yettere Allah kadi farnorade pulagu men nde tawno ko heewi en jiyatano hannde en batti yiide en batti nande ko sababu de Piindi TV kono kadi en jetti sababu o Harouna Moussa Dia en jetti sababu o Daouda Moussa Dia en jetti sababu o Baba Abou gardiɗo galle o en jetti sababu o gollotoɓe e galle heɓe nde tawno ko yidde on e pulagu mon yidde on e neɗɗagal mon ko tagui darnuɗon teppe moɗon ñimnuɗon gonal mon ñimnuɗon gonka moɗon e galle o yo Allah nawru ɗum yeeso ko weltare tan bamude gartugol Piindi tigri ko noon jawtirtene jaalal eyyi bamudi a jarama no feewi aɗa andi caggal no jettuɗen ceerno Abou Diop vraiment en calminimo aussi de passage aɗa andi aduna gonaɗo oɗo hande sa dawi aɗa fewda tan no waɗi kirdutoɗo ene bonno ko dawnaɗa ko aɗa fewda wonto hunde ene tolno joguiɗo hunde nde ne wawi ɗum yawde kono e ngan sanga ene woodi wonɓe e ñehde nden hunde walla yiɗɓe hebde ko way noon e kala to moƴƴuɓe goni kadi bonɓe nani ɗon mais min oɗo piratage ko janggumi hen hay soko seeɗa woni Piindi woni sen goɗɗo ina foti dañede des technicien ɓe ganduɗa ɓe gueɗe baɗe dani ɓoccitta koɓe walla wirtata koɓe ɗum ko goho ɗiɗi cuuɗi men hanki sen dottima e cuuɗi men hanki yo jalluɓe jaafomi so wiyama lahal ngal joɗɗinama kore gaddama goto foof yardata ko horde muɗum e nder galleji baɗe dani hunde foof ina jogui jeyɗi ɗum ina jogui jimɗo ɗum ina jogui kalfinaɗo ɗum wadde gueɗe baɗe dani foti ko addande meɗen jiyanɗe jangga e jaam hol juɓɓudi poti fawede ha won e gueɗe mbasa men heɓtade goho technicien ji men ɓeyde gandal ɓe battoro hen nunɗal e ɗiɗi aussi kala ko neɗɗo ne waɗa tawa ne wadda hen laaɓe nderago gueɗel keddigel ngel ina waɗi yimɓe jiiɗa ko yeehi jiiɗa ko moƴƴi jiiɗa dariɗo no gollo jiiɗa dariɗo no heɓa résultat te Piindi eɗen gandi waɗi innové ko faati e won gueɗe ɗe fulɓe mbaɗata surtout théâtre mogiyankagal surtout ko faati e série théâtre eɗen gandi série jeewo wonko waɗi eɗen gandi série ji goɗɗi tournaɗi jawtina à travers Piindi TV mbaɗi buzz no feewi yimɓeɓe jeeɓi ɗum sa welama ni mbiya ko Piindi TV taki fulɓe ɓe andude holko welata e série donc wadde ko caɗele mawɗe wonande won e yimɓe ɓe ganduɗa ɗum welani ɓe c'est à dire so tawi piratage o waɗi bettata yoga e yimɓe mais ko wiide Piindi TV guilay gardiɗo hay wonon wonɓe less ɓe yon ɓuur fewdidde jonde moɗon mais gandon aussi leñol ngol no yiiɗi mon ɗum noon ko ɗum joguimi ko mbiɗa haala hen saabu mi yiiɗa kadi mammude ɗum noon wonani min beelamma ma ɓuuro darede ɓuuro kadi ɗum ninde kono jaalal seeɗa seeɗa tan haade men yawtude e oɗo goɗɗo ko fewte en ji wayno won senuji goɗɗi taw ko fulɓe ko wayno photo vision kañumni ɗum heeɓino ɗum ko ha joni gonka ka ko waydan kono ko fulɓe ni ɗum ɓuuri jopade saaha so tawi en garti e tan e ɓetongo ɓetanten banggue koye men min mi wawa wiide fulɓe ɓe mbawa ko mbaɗata ko walla ngala technicien ji saabu ɓurɓe wonde technicien ji mawɗe leydi ndi hewɓe hen ko wiyoɓe mbimi guila noon RTS ha yettanima 2STV ha yettanima les autres chaînes télévisé gonɗe ɗe nder leydi ndi technicien ji ɓurɗi ɗi wawde ɓurɗi ɗi jaɓanede ne mbawi golle muɗumen ko fulɓe mais heddi est ce que senuji goɗɗi mbaɗine Fouta Vision en Piindi TV ene goɗɗi mais est ce que ɓen ɗon technique cohlaɗo o beela nana e nder mabɓe walla ala nder mabɓe min mi namdi wona min jabtoto Fouta Vision min mi tinana piratage mabɓe saabu leñol ngol mi ala hen heedi heede somi tinna ɓe mbaɗami pirate momi waɗɓe soutenir comme no mbaɗirmi ni soutenir Piindi TV mais ala kulli haalin ko wiideɓe min e mabɓe ndendi ɗen ɗon metti et aussi sen jaltima en eto jokkodirde mabɓe mais wona toon jiɗmi yaade koye so tawi Piindi waɗama pirate Fouta Vision waɗama pirate des fois mi nanane wiye hay woni chaine uji mawɗi mbaɗama pirate taw ko chaine uji min YouTube mbaɗama pirate des fois nanani ne wiye
wonɓe signal uji muɗumen goni e wujjede entre les deux chaînes privées waɗiɗo e nder leydi ndi entre DS et TFM c' est à dire wadde yimɓe ɓe ngannduɗaa ɓe ko saye ala moɓe ngacci heddi ko an jogiiɗo jawdi ma ndi an foti anndu ndiɗo jawdi holno ndenirat mini mi haalanma noon jawdi so tawi en garti e baali walla beyi walla nayyi andi ɗum ko gaynako gaynowo ɗum o sen garti e téléphone no jogui heroriɓe ɗum effectivement hay côté téléji ɗi technique e wonde karal e woni fannuji ina jogui wawɓe ɗum ɓen yo ƴette totte hunde nde totte kadi ko jari ɗum mbawa rende alhaali o no hannirta ni Allah danda men kadi e gollodade e yimɓe ɓe nunɗani sabu ɗum kadi ne addi caɗele e nder galleji kewɗi gollorɗi yimɓe gona e gollodade guitta responsabilité ji totta kam e tawa min oɗo mbiɗa ɗurtima walla ko yahata koye nder galle o woni hen ko welanimi addanami wadde ko ganduɗa ko jangga e jaam ne jibinana galle o caɗele donc c'est juste pour wiide kala mbo aɗa golloɗo wat feere ganda ɗum wat feere ganda kañum woni hombo neɗɗo c'est à dire yimɓe heewɓe ne mbaɗa engagé des certains des gens ɓe mbaɗa ɗumen des employés e nder galleji taw mo mbaɗɗa o employé so tawi omo jogui gueɗe temedere ɗaniɗe e nder muɗum an ganduɗa hen ko gueɗe ɗiɗi 97 gueɗe goɗɗe ne ɗani e nder makko andata e wadde lawol no waɗi avant neɗɗo ono totte wone certaine responsabilité ji e wone galleji gollorɗi alay saago yimɓe ɓe ganda kañum woni hombo sa andi neɗɗo o no waynino yonma ƴettu ɗum kono wa amma noon omo wawi meccal makko tan yomi ƴettumo ala ɗum yonani wawde nde meccal e nunɗude nde ko gueɗe ɗiɗi ceertuɗe ɗe nandani ɗi jiiɗani donc wawde nde meccal muɗum fof nunɗude ɓuuri ɗum ko heddi ko woni yo Allah ɓeydu suturo ko noon ɗum noon jawta nden Saydou joni en natnat dawrugol hono ruuma jarriɓe ɓennuɗo en holno jiiruɗon nde tawno ko dilloɓe e koɓe jayniyankoɓe e renduɓe mecce fof ko fasɓe ene wawi taw koto banggue réseau social to ɓe ɓuuri yarude woni ɓe ɗiɗo ɓe joddi ɗen kono holno jiiruɗon résultat taw koto banggue dow mawɗo leydi o dañi 62 londo ngo dañi 63 hande Saydou holno jiiruɗon ɗum e baba modi ko adi foof a weltanama artude seeɗa e ko ceernam wi ko Abdou Salam ba dialal artude seeɗa e piindi ko wiide tan eɗen goyanno nden téléji ngala eɗen goyanno radio ji ngala yo fulɓe mbat téléji yo fulɓe mbat radio ji yo fulɓe mbat kaalirɗe hande ene heewi siduji internet ne goodi ko fulɓe jeeyi téléji ne goodi ko fulɓe jeeyi radio ji ne goodi ko fulɓe jeeyi haala ka kay ko beele fulɓe ɓen wayannoɓe min ngala beele hande oɗon kutoro hande o a yiyat neɗɗo ɓuura wawde yebde e siɗuji haaloɓe ɗemgal gongal par rapport ke siɗuji fulɓe te taw ka pullo mi haali ñande ne mbimi wona wasu wona mawnikinare wona hay batte ko enen ɓuuri hewde e ndiɗo leydi ɗum ko Allah waɗi ɗum kam natti jeddi kono noon waddetade eɗen keewi saaha foof kolliren keewal men wona faaro fulɓe hande potani lemade guirɗe fof kamɓe darata wadde seenuji men ɗi mawninen ɗi teddinen ɗi jeeɓen ɗi mbaɗen commentaire mbaɗen partagé mawninen enen population wonɓe caggal seenuji ɗi sen mawniɓe tan ɓe mawnat ɓe tawno ko ɗiɗi mbawi goto dara cippirta wadde mawninen téléji ɗi ko goyannoɗen ko hande en keeɓi ɗum jeeɓen piindi mawninen piindi kaalen haala piindi mbaɗen chiffre piindi hande kala ko jiɗɗa yebde guila suba ha hiira actualité ko kewe leydi ma sa yeeɓi piindi TV anda wadde noon himmani jarani aɗa ƴewya téléji goɗɗi kaaleteɗi e ɗemɗe goɗɗe taw ɗemgal ma nen ɗon wadde noon parnorɗen ko gonɗen ko sa woppi ko gonɗa jaggata ka jeeya te sa ari ko caggal ketta e artude e dawrugol he e dawrugol ngol ko adi foof no wayni ene hawni ne hamni holko waɗi mi wiide ne hawni ne hamni ko leydi ndi foof d' abord kalami président Macky Sall kala to ɓuuri gollade to ɓuuri gollude ko ɗon woni to fiyam ko ɗum woni ene hawni ɗum woni ene hawni o par ce que mbimami kono hawni ne hamni ene hawni kala to ɓuuri gollude e leydi he ko ɗon woni to fiya aɗani ɗum ne hawni neɗɗo ɓuura gollude e nokku o fiya e nokku o aɗani ɗum ne hawni holko ɓuuri hamnade ko to ɓuurani gollude to ko toon o gañi woni Fouta e Coumba yumen ine département Podor département Matam Kanel Raneru ha yetton ma Bakel ɗo o ɓuurani gollude ɗo te ko ɗo o heeɓi ɗo henne ko meeɗa heɓde e leydi he tew to heɓani hay nokku e banggueji goɗɗi to fulɓe ɓuuri hewde kadi ko ɗon o ɓuuri gañade wona leñamago wona e hunde kono ko haalde ko woodi ko ɗum woni ko woodi aɗa andi ɗum ne hamni wiye président ɗo ɗiɗo nokkuji o gollani ɗo no feewi walla ko golli ɗo heewani
te ko ɗo o gañoto wadde noon kanko e yaadiɓe makko haɓe poti wawde wattude hakkille ko ɓuri yawde e yaccade ɓe ƴewto golle mabɓe ɓe ƴewto gueɗe mabɓe minen noon tomin ɓuri gollude ɗon min piyata ɗon toujours ɗon kam min meeɗa fiide ɗon mais tomin gollani no feewi to min gañoto toon wadde ɗo ko namdal président Macky Sall foti jooɗade o namdito hoore makko kadi kala jaadiɗo makko ko ngal namdal foti namdade hoore mum holko waɗi ene hamni tomin golloto ɗo min keɓani ɗon hay batte tomin gollani no feewi to amin gaño toon wadde ene haani carte ɗe mbahlito o watta gollude no hannirta ni to gañoto to hay sinno ko o laami ko leydi ndi fof kono wadde taadi wiiɓe ene keptini golle makko ene keptini darde makko ene keptini fayidagal makko ene ndewe makko toujours ene jiɗimo kankone ene haani o holla neɗɗagal amo yiɗi ɓe nde tawno so tawi o holli amo yiɗi ɓe ko ɗum haani nde tawno rewɓe e maɗa ene keptini golle ma so tawi annene a wawi yeccitade ɗumen ko hunde wande fayida ko ɗum tan mbawmi wiide e haalde tigi rigi a jarama Tall jaalal gartaten hannde beele mawɗo leydi o eɗen mbawi hiisade wonde o dañi ko sohluno ko walla o dañani no président Macky Sall dañani ko yinno ko dañani ko yinno woni jaabowol ngol jaaborimi tawi mbeɗa fawi ɗum e kulolam Allah wona yidde c'est à dire saɗa haala aɗa haalda yidde ɓurtude a haalata gonga saɗa haalda gañgu ɓurtugu a haalata gonga alay saago gusta gañgu gusta gilli ƴeewa Allah holɗo hetti e nder haala ma tubnoɗa hen woni o dañani ko yinno président Macky Sall 13e législature mo ganduɗa o ardino ɗum ko président Moustapha Niass mo ganduɗa o kanko woni président à l'Assemblée nationale depuis même 2012 saabu législative waɗi 2017 mandat on ko duuɓi 5 député ji gonata ko temedere e capanɗe jeegom e joyo saabu foti ko telde wadde majorité absolue o constitution men heewi wiide woni majorité absolue ko capanɗe jeetato e tato député mais capanɗe jeetato e tato député moƴƴani pour parti au pouvoir moƴƴani pour coalition gonɗo e pouvoir président Macky Sall e 13e législature o ummi koye temedere e nogas e député o ari 14e législative o telli ha capanɗe jeetato e ɗiɗo député c'est à dire ɗum so tawi en mbi en ɓetata ɗum en mbaɗata ɗum analysé en ganda ko jaten e ina waɗi link goto ina waɗi jokkodiral tokosal gongal hakkude local 2022 e législative 2022 caɗele keptiɗe ɗumen ɗe local 2022 ko hulono ko eɓe mbi min gañimi mais ko pure heptiɓe législative 2022 e c'est-à-dire ɗum ɗo so tawi neɗɗo no yiɗi hen président Macky Sall foti ko haalandi ɗum gongo mo ganduɗa o jomude haalata gongo o nde o ƴeewani hen so wona jomum nde tawno gongo jeeyi ɗum ko Allah gongo o woni guiɗam sehlam arti hen politique ko ballodiral politique ko tinodiral politique ko jaggodiral mais politique aussi ko kolodiral so tawi aɗa gollo e nokku en tant que président woto golloro nokku o c'est vrai de woto golloro nokku o sababude yidde ko dañƴa e nokku o so tawi élection yonti ɗum ko gongo en nanodiri hen mais so tawi kadi aɗa wasa gollade nokku woto wasir gollorade nokku o sababude so élection dawi ka liɓateɗe e nokku maintenant avec président Macky Sall c'est contraire président Macky Sall no wini sa ƴeewi réalisation ji ɗi o waɗɗi e Touba ala to waɗi ɗum e nder Sénégal réalisation mbo waɗi o Tivaouane ala to waɗi ɗum réalisation mbo waɗi ɗum mbo waɗi o Dakar mbo waɗi o Mbour mbo waɗi o Saint-Louis o waɗani ɗum dans le Fouta ni Ferlo ni Jolof ni Ɓundu ni Fuladu et pourquoi wadde so élection yonti o perta Touba parfois o perte Tivaouane comme législatif o perte Saint-Louis et pourtant de Ɓundu Ferlo Fuladu Jolof ombo gagne toon te toon o ɓuuri wadde moins et par rapport réalisation ɗi o waɗɗi e nokkuji keddi ɗi donc ɗum ɗo tan ko analyse te laamu ngu en mbiyata laamu Macky Sall seɓɓitima mais mandat o kam seɓɓitima saabu hakkude men hannde e présidentiel ko lebbi 17 pawɗi balɗe so tawi rewi lawol e gonga o woni alay saago jaɓen Macky Sall hayso tawi omo yiɗi gollade Allah na waddimo e yimɓe ɓe ganduɗa ɓe
somi usti gacci mbiyammi ko ɓe tinnaki wasde tinnade woni ka leader politique ka ministre walla ka DG ka député aɗa jogui moyen politique aɗa wawi wallude base politique o a wallataɓe mais mbatta ko contraire kala de garɗa e base o kollirta ko arrogance c'est à dire mawni kinare c'est à dire hollude ɓe min ɓuuri moon min hetti moon dow min wawi on komi mawnum président komi miñum walla komi sehil mum walla komi jaadiɗo mum walla min ko président nomi kam waɗimi ko gonmi ko jogoɗa jawdi ndi joguiɗa ndi ko l'argent contribuable ko haalis laamu ko haalis leydi waɗirde ɗum des politique woni ƴeewɗi ina waɗi sukaɓe joguiɓe des association yiɗɓe hande waɗede financé ballaɓe ina waɗi rewɓe joguiɓe pelle ballaɓe ina waɗi mawɓe ɓe ganduɗa ɓe ina jogui probléme safrade aɗa jogui walluɓe ko ɗum ɗo takata base o ɓurde wattude haqqille président Macky Sall mais pama hewɓe ganci président Macky Sall wona Macky Sall ɓe ganci ko ɓattiɓe président Macky Sall ɓe gancori hen Macky Sall ɗum woni ko nanta ko no wiye vote sanction vote sanction o c'est par ça que leader uji politique ɗi liggaki base uji muɗumen teɓe ne jooɗi président tini walla tinani mais il est temps ko ɗum haali pour président Macky Sall anda wonko ganduɗa ko nana takko bowal suudu ndu te yiiti damal ngal natat ɗum ɗon noon woni yo wattu haqqille mum eɓe ganduɗa ɓe ƴewrani ɗum ko woni eno wayi ko firti e ko firtani koɓe yiɗɓe ɓe jiɗirimo soɓe Allah donc yo président Macky Sall wat feere watta e ɗin ɗon diwnuji haqqille saabu so golliɓe eɓe gonde mum so gollani eɓe gonde mum donc yo gollan ɓen ɓe ganduɗa ɓe noon so golli e so gollani gondani mum so wawi yo gollu so wawa yo dartin ɗum noon ɗon laaɓi nde tawno koye hojomaji ɗi terodirten ɗum saabi memen to memen ga kono kadi e roɓide jawɗo mbo woyi ɗo hen tan ina famni Saydou gartaten koye yennoɓe leñol ngol gam politique. eyyi a weltanama Ba Mody Ba en beltinima Abdou Salam Diallo leñol o ari hen no fewi o yaññima hen o haali hen ko waɗi fayida Ba Mody ko adi foof min mbiyammi ko mbiyammi taw d' abord président Macky Sall yimɓe añɓemo ɓe gañiranimo batte politique o il faut que ça soit clair il faut ko yimɓe kalda gonga so tawi tan banggue politique o banggue liggade diwnuji o liggiɗi politique président wiya ko yo ar laamu o leydi liggo so laamima leydi o liggima yidde men e teddugal men ɓeydo e makko wadde to liggiɗo pour qua ɓe gañimo koko woni ko il faut que ça soit clair il faut ko to gatata ɗo ŋañe ñawande nde lawƴe safre koko woni ko Senghor en meeɗa nande ko ɗum woni walla ko ɗum woni Abdou Diouf en meeɗa nande ko ɗum woni walla ɗum woni ha hande min Abdoulaye Wade manda ko woni ha hande hewɓe nan ɗo ganda ko woni pourquoi président Macky Sall ari ko ɓuuri yawde yaccade yimɓe fof gandi ko pullo ɗo ko haala pourquoi aɓe mbaɗa ɗum leñamako pourquoi rewɓe ndewani e makko ɓe ene jiiɗa yimɓe ɓe gotano ɗumen ha nanna hen leñol makko d' accord mi jaaɓi an aɗa haɓay président Macky Sall mais woto nannu hen leñol makko sa nanni hen leñol makko tan a natti memdemo kanko goto a memi yimɓe ɓe wondi foof a memi leñol ngol foof ɗo ko haala ɓe gañiranimo ko wona ko pullo wona golle so tawino ko golle kay président Macky Sall ko liggi e ndiɗo leydi ko ala meɗɗo liggade ɗum ndendinaɓe kamɓe meɗɓe laamade leydi ndi pop woni haala ka kay ko enen goyeten koto jeeɗen to kalden gonga kadi o liggaki toon ko seeɗa o watti toon wonko watti toon mais ko seeɗa bisimilla ko seeɗa o watti toon wadde noon to liggito ɓen jiɗamo ɓen gañirimo koko woni ko ɗum tagini hande kala pullo to woni hay so ligganahi ɗum ene rewa e makko saabu woɓɓe haɓoɓe e makko ene kaɓiri e makko batte ko woni ko min mi darima e internet darima ha kalmi mbi min mi watanta ko wona pullo holko tagui mi wiide noon mbiɗa jogui hen droit so tawi wattama leñomako so wiyama côté ɓakke ko wattata koye dow rumaji ko hojomaji men goni e gas ko taadi ko hojomaji men gasa mi wasa yaññade wadde ko wiide tan ƴettotoɓe leñol ngol sukaɓe dariɓe ne ƴetto leñol ngol sababude président Macky Sall yo dokko kadi ɓuuri musde hen kadi ɓen sukaɓe jeeya koye leñol he yetan jeeɗa e leñol aɗa ƴetto leñol batte Ousmane Sonko woni hol yo Ousmane Sonko holko waɗe ndiɗo leydi ha neɗɗo ene ƴetto leñol batte Ousmane Sonko neɗɗo mo ganduɗa joguiɗo probléme e justice an aɗa tuuma viol oɗon kay ene neɗɗo ni hay saɗa rewa kay rewe neɗɗo laaɓɗo tuumaɗo ene fijje e sukaɓe rewɓe tuumaɗo bonande on mbiya aɗa rewa e mum je suis désolé kalden gonga min mi wawi wiide mbeɗa rewa e neɗɗo tuumaɗo fijirde
mata nden so laamima 2024 mo wiyamo yiɗi laamade o mata leydi ndi fof o wattata ɗumen ko salon ji massage je suis désolé neɗɗo joom haqqille jaññiiɗo hay soni yiɗi Sonko ma wonno ndardiri mum donc reweteɓe ne keewi e leydi he kono Sonko wona neɗɗo poɗɗo rewede il faut ça soit clair ça ko noon sababude Sonko aɗa ƴatto leñol sa ƴettimi leñol min ƴattoma min ƴatto Sonko ha safa min pijirani e jaalal ko ɗon tan garten ko hojomaji ɗi noon so Allah ɗum taki eɗen memato girbeɗen to girbeɗen ga yennoɓe leñol ngol ngam dawrugol politique aɗa andi ina waɗi fulɓe mbiyata gueɗal haralde aɗa andi ko ɗum firti wona mais waɗat e leñol hen mbawa wiide kay leñol ngol watta jasɓe kamen haade hay leñol ɓurnaɗo windere ne waɗi jasɓe yaltinɓe ɓe makka nayumo madina ko leñol makko adiɓe yirduɓe ɓe ko leñol makko bisimilla mais ahmadou bamba nde woni nde ɗo fewje nannoɓe ɗum ɓe ina ndendinamo e tubakoɓe ha o yeehi ma yomɓe mais c'est des sénégalais c'est des sénégalais kamɓe gonno ɗo ɓe goni entre ahmadou bamba e tubakoɓe ɓe gaddi naafi gagal ha ahmadou bamba dañji probléme e tubakoɓe pourtant ahmadou bamba hay daro o waɗani so wona rewde allah ok donc ko ɓen goni ɗiɗo jeune uji gonɗi hannde nafigueɓe hawritnoɓe e nelaɗo e hawritnoɓe e ahmadou bamba e elhajim alik ɓen kawriti hannde Macky Sall ena naafiguino hakkude président Macky Sall e leñol mum walla hakkude président Macky Sall e yimɓe ɓe c'est à dire alay saago garten seeɗa welano taw temps on juuti mais min je voulais que bon pose une question qui est Sonko d'abord qui est Sonko yimɓe ne gandi ɗum quand même c'est à dire aɗa andi non mi wiyani arrogance mais rancune gonɗo e nder makko tan ina sifo kañum woni aɗa andi Sonko au début il était quelqu'un mo ganduɗa il écoutait Thomas Sankara président Mamadou Dia il écoutait waɓene Lumumba waɓene Nelson Mandela et même omo liranno defte Cheikh Anta Diop o ƴetti discours aji maɓɓe o haala ɗum e déclaration ji presse jo waɗatno ko ɗon o rewi o waɗi copté beaucoup de jeunes sénégalais parce que soko ina yiiɗi wonde révolutionnaire sukaɓe sénégal nayi ko ɗon heeɓi ɗumen ɗumen c'est pas mais c'était pas Sonko wonano kanko au début wonano kanko ko maintenant yimɓeɓe puɗɗi andude qui est le vrai Sonko c'est quelqu'un mo ganduɗa il n'est pas politique ɗum ko goo o anda politique il n'est pas comme président Macky Sall il était DG après woni ministre wonti ministre a yetti intérieur woni chef du gouvernement woni président national il connaît très bien holko woni état won ko Macky Sonko ko impôt e domaine andi ko guyko leydi andi ko guyko galleji andi ko holno kalis poɗɗo yoɓede impôt o holno dañiran men seeɗa ko heddi ko client o ƴetta mais waɗama radje waɗi ko jolfuɓe mbiyata komi luɓo hel mere nde mer ngembu sa waɗi mer ngembu a dañca programme par ce que ko mer ngembu woni ɗon mer ngembu o ko dañde caɗele sababude makko wonde joom hunde ko ɗatgo mbo wawa moftu secret surtout secret d'état omo yaltina ɗum ha ɗum yettoɗo fotani yettade ne wawi fusde leydi ɗum addanimo waɗede radji o waɗi mer ngembu nandimo e politique mais anda politique ɗum ko goo ɗiɗi Sonko ina jogui probléme mo ganduɗa o dañjani ɗum hay goto o dañji ɗum koye jolfuɓe won probléme ko donaɗo ko corona bam makko dañji probléme e biyeteɗo Amadou Malick Gaye guinniraɗo bopp o bam makko waɗi ɗo détourné kalisaji ɗi pip jeyno pip nani jum aɗa andi pip ceerno baari no ɗum hannde woni tongo Moussa Abouña Mamadou Sonko dañje maɓɓe probléme on probléme so tawi ko ono rewi ha hannde ombo darda leñol ngol yitere gañgu o tampat par ce que wona enen mbanno bam makko hunde c'est pour cela que Sonko n'a jamais visité galle khalifa général Cheikh Mouroul Foutiyou il n'a jamais visité galle Amadou Tidiane Ba en tant que khalifa général Daka Madina Gounass il n'a jamais o meeɗa yaade galle khalifa général Ceerno Baro Mbour o meeɗa yaade galle Ceerno Aliou Thiam Wourossogui o meeɗa yaade galle Ceerno Samas Mata o meeɗa yaade galle Ceerno Boyinaji il n'a jamais visité à galle khalifa général Madina Ndiaye mais c'est pourquoi o waɗa ɗum te ɓeeɗo fof c'est des khalifa généraux fulɓe ko exception non kañum wela waɗi ɗum c'est par ça que omo jogui des comptes ɗio yiɗi wadde réglé hakkude makko e leñol fulɓe c'est ça qu'il ɗo o funti hoore makko il faut pas men hakkude makko e men ko gañgu yo leer joni noon so neɗɗo wondi e makko
ina haala ɗemngal biyetengal pulaar ina notoro ko pullo yiddemo on ɗon neɗɗo mo kalmi joni ha jaranamo wonde e yennude leñol makko c'est par ça que aɗa andi neɗɗo ina waɗi ko wiyete diwi mbabba yottaki puccu hono wiyete ɗum ko diwi mbabba yottaki puccu ina woodi e jaw wonen ganduɗa koko diwi mbabba yottaki puccu ko hoddiɓe men ñamata ko c' est à dire woni yimɓe ne jogui ɗin sifaji heddi probléme maɓɓe foof ko probléme goto manan Sonko wima yeewi mo gagné Ziguinchor o wima yeewi mo gagné Saint-Louis o wima wallu mo gagné Touba o wima yeewi mo gagné ville de Dakar mais pourquoi o wiya Macky mo gagné Fouta non yo wi Benno Bokk Yaakaar mo gagné Fouta sinon il aurait dit Sonko mo gagné Ziguinchor Wade mo gagné Touba donc Barthélemy mo gagné Dakar so wi Macky mo gagné Fouta mi waɗa d' accord mais puisque to o waɗat cité que les coalitions so ari Fouta waɗa cité Macky wonko yiɗi yawtinde less c'est un manipulateur c'est un manipulateur c'est quelqu'un mo ganduɗa il invente des histoires o fawa ɗum e yeeso o c'est par ça que gonnen ko aduma mo ceerno samasa wi kala jeebiɗo gonga mum fenade fewnade ha tiiɗi yonna ha yooɗi rondo gonga ma dow tiɗɗa e leydi daroɗo gonga ma dari no sikke ko gonga taw wona gonga ko fenade yo yimɓeɓe gandu c'est quelqu'un mo ganduɗa ɗo yiɗi nawde ɗo leydi ndi ko pittali mayat caɗele mbaɗat hokkere waɗat te yimɓe ñaganaki ɗum Sénégal minen noon ko président Macky Sall waɗata ko emin paami ɗum ko heddi ko ƴattiɗo leñol ngol ɗum ko minen e muɗum e so tawi wonko gaynako wawi yo hollu sawa ko woni ko yes daɗani guiti tigi ɗum noon Allah jarama mbaɗandema artoyɗo a waynoto gasi ha laaɓi vraiment a jarama donc les techniciens aussi comme Ali comme mon frère Ibrahima Thiombane et même nalankoɓe men ɓeɗo ɓe ganduɗa ɓe vraiment ko Hammadi tedduɓe oɗo ko Haroun Sow waddi amen mbeɗa andi kanko foti nadde ɗo yete Haroun Sow depuis Italie mbeɗa salminamo et aussi mbeɗa salmina Seydou Tall an mi juurimo mi salmini le DG et même le PDG e wiide bandiraɓe ɓe vraiment yoɓe gaccu haqqillaji eko yahata ko e nder leydi ndi saabu ko enen ndi leydi ndi jiɗɗen ɗo ko jaam kala ko wona jaam jaam ɓuuri nde tawno so wona jaam jama juulitaki te jama sono juule ko jaam saabi wadde yo Allah ɓoyno jaam Bamoudou a jarama Seydou a jarama ɗum noon Tall ko noon ko waynade jarama Bamoudou en beltima kadi noddago ngo en beltima o wiide tan politicien ji wonduɓe président Macky Sall so tawi on mbawa wadde défendre bila président Macky Sall on mbawa wadde défendre président Macky Sall e téléji e radio ji goppe poste uji ɗi woto bonnanimo so wona ɗum on bonnanammo bonire ɗon so bonirama on bonirama donc neɗɗo sa wonde neɗɗo a yahat e radio ji jaaha e téléji jaaha partout aɗa waɗamo défendre aɗa waɗa défendre bilaw makko ko farbangom goto jimene yaha e téléji e radio ji mais hol golle mon onon wona hebde kilimaji ɓuuɓɗe bureau ji tan kay ene noosa ala jeehe téléji he jeehe radio ji he ndule sukaɓe mon mbaɗe no waajo watta ni donc suka ƴettiɗo leñol ngol encore une fois à cause de Ousmane Sonko sa ƴettitima leñol ngol ko minen e ma min ƴettoma min ƴetto Ousmane Sonko donc min jaadani ɗum yo arit leñol ngol minen ɓurani min kala hunde Bamoudou Ba min beltima kadi en beltinima cameramuanuji meɗen ɗi yimɓe waɗɓe fayida en beltinima nalankoɓe jaram ko setal en beltinima jaalal leñol ceernam jaram ɗum noon Allah jarama on jarama en beltanimoɓe no fewi nde tawno ɓeɗo hojomaji 30 yonaniɓe ɗum tagi hay inen namni men en jubbata hen no poɗɗen hen jubbirde ni nde tawno goto hen foof ko hoore haalore ko jayniyankoɓe ko fasɓe men enen dendi ko mbatten ko ɗum noon en beltanimoɓe no fewi ko wona ko ɗum en jetti omo ganduɗa ko commanda douane gonɗo toon to Ross Mauritanie ina wiye Amadou Ba ko jeeɓowo en jeyaɗo toon to Jolof en beltanima ɗum hanirtu ni kanko accude hakkille makko e Piindi TV en jarnimo no fewi no fewi no fewi ko waɗata ko kadi ni Sénégal naaɓe Mauritanie naaɓe foof no keptini ɗum konngol mbaynigo noon ummidiri en toon to wuuro teddungo wuuro Alhaji Mouhamadou Saydou Ba khalifa makko tedduɗo ceerno Ahmadou Tidiani Ba mo Madina Gounass yo Allah rokkumbo juutde gurdam ha no fewi o ɓooya dusde ɓesgu o konngol mbaynigo ko ni o wi en ko so tawi a waajima tato a dañata woni jiɗɗa ha ɓurti gañɗa ha ɓurti tiɗɗo hoore Alhaji Abou Ndiaye wini so tawi a waajima tata a dañata woni jiɗɗo ha ɓurti gañɗa ha ɓurti e tiɗɗo hoore émission men holmbo woni an tongode 100 e 19 ko ɗo waynori ha saha goɗɗo
jokkon e yebde télé mon Ibrahim Thiombane Ali Fall Allah jarama on jarama